on calminama yeɓiyankoɓe Ayaw Pinde TV suka e mawɗo debbo e gorko mo kala ɗo woni eno woni yo jaami kisa Allah gone meɗen ha tengte aadiyankoɓe yeɓiyankoɓe nde ɗo yewtere wiyetende lelol communication en calminirtaɗe lelol communication e kuuɓal so e mawɗo debbo e gorko fuɗɗade Alaji Ousmane Makali e yettade Alaji Hamad Thiam Alaji Abou Ndiaye Alaji Abou Sy Alaji Hamme Amadou Ly Alaji Abou Gaye e dendagal terɗe jokkiɗen foof e jettiɓe e jarnimamaɓe jettoji ɗo fuɗɗimala ɗo haaɗi en garte dawal nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko yewtere dawrugol e kala ko joli tawana wawa simtade hen eɗen jaada e Alaji Abou Gaye banggue nano Alaji Abbas Sarr awon Alaji min coota ala hay onon kay kon Allahjiji hay onon kon Allahjiji min de min jano ko bellu galle Amadou Alassane ɗo e galle Samba Wolel ɗo ɗon min kajjo min garta wari ko min makko ɗondirani kaɓode wonani kaɓode min ko toon min jano amila juuloyi ɗon juma makkani ko ɗum haali gonga de nayyi keɓama toon baraji keɓama toon kadi duwaw jabama toon ala ɗum wona hunde wemde noon ko salminde janade yettude on Alaji Abbas bisimilla calmina bandiraɓeɓe waleykum salam mawɗo Abou Samba Diop mi salmitima mi jarni mi ñaguinimam Allah moƴƴere mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe meɗen kamɓe kala toɓe goniri ɓe goniri enen ñagoɓe yo jaam e kisal wone mabɓe ko weltare mawde hawridde mon hande kadi wonno émission men ɗum ɗo Iliya ɗesno wasde jeede amen te on ñalawma elle Abou Diop ɓandu no Abou Gaye ɓandu ɗesi en ɗesi mayde seeɗa ko hande noon mi yi ɓandu softi no fewi par ce que kemi ko addandemo tew o ñama haw ata wadde hen kosam andal so ɓandu ɗum noon mbaɗenmi koye fonde fonde par ce que mi namdimomo ni après il paraît o wi kam e wonde ko guilel nguɗɗo laamu ari ha joni o haccitaka subaka ɗum anda omo heɓa de mataw to ala heddi ko jaltina kay sa ma kono aɗa heɓa salmin bandiraɓe eyi o yeddande mbaɗa andi kam min so tawi mi haccitaki wona min tan woni mo hajjira mataw min tan juuri ɗemgal eyi par ce que kamɓe kam so mbaɗa heɓani kamɓe kam ɓe tottani mo kacciri koye laamu mabɓe keɓɗa ala gay mi heɓani e laamu mabɓe koye saha mabɓe hemnataɓe e laamu mabɓe taw ko liggotoɗo e laamu mabɓe itti totti kam wiye wonde koye laamu mabɓe ɗum fof no waɗa alandi kono noon mi heɓani e laamu mabɓe goɓe jammana hen mi kay laamu mabɓe ko ari ko hen tawa yawtu to kare en wulɓini goɓe jamma elode sutura tan goɓe jamma en bismima yeeɓiyankoɓe meɗen e yewtere meɗen lewlowal communication no mbiɗa ni en bismade dennagal bandiraɓe sila caggal nde calminɗen ɓe juuriɗen halifa meɗen ceerno Mouhamadou Diallo Madani mo ganduɗa hoorema ɗum wona en jillu makko toon to leydi France hawritode e ziyara hono dayira yurmede mo Cheikh Omarul Fouti gonɗo toon to leydi France koye ɗum wonno koyɗe makko toon noon eɗen mbiyamo wonde yo Allah newnu lawol ngol o yettinana en enenne kadi juurali meɗen faade dental gongal toon ngal en calmini fofof en bismimo fofof tokar a jarama an yahani ala mi yahani ha lawol gonɗu ko hanma yaade ko haɗimi yaade suusa jangol a jarama ma e gaɗeɗo toɓɓe ko adi fof ko discours coalition Sonko Diomaye e saaha noddandu docteur Abdourahmane Diouf e lande mo mbiyetede Avalé mo ganduɗa dañi duuɓi nayyi waɗi toon to Sisesto haalake o idno haalde ko fate deñugol laamu gila ɗum sowa wadde coowo heewino hen ha wiyani beele so tawi o waɗi koyte ko anniversaire makko mawninde beele ma ɓeynota walla ɓeynototako en jii ko notoya hen ko minen fof ma hokkoni yiyande moy ko haala toon ko ko wona ɗum ko ma en garte koyte ko hono goppirgol mo ganduɗa kañum woni musidɗo Mansour Faye e wonde e muɗum Mansour Faye mo ganduɗa tumanoma ko fate peccugol nguura e saaha Covid mboys 19 tumanoma hen kañe yeeyoɓe maaro e soidanoɓe ko nandi hen kono ne wayno ñaawo o accitima ha laaɓi ala ko rewete hay sawi noon en keeɓi wonde mataw procureur o yaadani hen ko wawi wonde fof ma en gatto hen so Allah lamɗo jaaɓi kono ɗum ko fayi
tawi koye meeting mo ganduɗa jogoy wadde ñande jeetati nde e gardugol président Pastef hono Ousmane Sonko to boowal coftal ɓalli Léopold Sédar Senghor kono kadi diɗɗal rappel à l'ordre kañenne mbino jogui seppango jogoy wadde ñagade Allah yo Allah wat jaam wasa wadde caɗele e nder leydi ndi Abbas holno jiiruɗa ɗum d'abord coalition Diomaye o Abdourahmane Diouf ne haalde yanama wiyama ni wiyama kono mataw elle woni koye ɓeydade feeñde ɓe kedani ko Samba ɓe kedani ko Demba eyyi ko noon aɗa andi kanko Abdourahmane Diouf ko adi foof mbeɗo waɗa saluer manam courage makko par ce que sa ƴeewi ko hayli ko foof no wayni kanko omon jokki wiide wonde omo fellitan ɗum o nimsinan ɗum hay saha goto malgré kongi walla biiɗi ganndorma ummima e banggue goɗɗo fewde e makko façon konngol fof ngol ganndorma ngol mijotoɗa taw ina boni fawama e dow makko won wiiɓe wonde ko profitar manam ko garta tan yilnade hoore makko ko dañi et puis so gayni o yaha o ardano pour ɗum ɗo won wiiɓe wonde jaadano ni e garal makko ɗon mais kanko ari o addi plus bon e ko ɓeydi ko hen woni comme par exemple ñande anniversaire makko tonto Cissé en jii aduna gardo nutimbo en jii également coalition Diomaye presque pratiquement kamɓe kala ɓe noti mom kamɓe kala kadi ɓe ƴetti toon kongi caggal nde ɓe ƴetti kongi aussi en nanti caggal majjum jabtulɗe ɗe ganduɗa ko wiyaɓe tumɓe koye men ko kañumen goni ɓesgu Pastef naɓe kamɓe kala goto foof joguiɓe cakkaji ene woni enen hen directeur général HLM SN ina hen mo ganduɗa hoorema ko kañum woni comme par exemple maire mbo Dakar ina hen ɓe keewi donc kamɓe kala hen goto foof yalti holliti wonde ɓe jaadani hay lawol gotol c'est à dire kamɓe yande mabɓe woni yo ɗum won pensée unique manam yo won miijo mo ganduɗa ma ɗo Pastef miiji ɗo yo mum foof ara miijo e gonɗon miijo walla yo jaggu ɗum ɗon ko ɗum ɗon woni ko woodi ko alors que neɗɗo an ka ɓayde aɗa jogui haqqille ma so tawi aɗa wonde yimɓe gonditta yimɓe ko tawa aɗa yaltina miijo ma so tawi aɗa wonde yimɓe a wawa yaltinde miijo ma on ngal ɗon gondigal pour min jaggima ko fotani wawde wonde étant donné plus aussi kanko o wiki e wonde o haalani o joofaki hay goto mabɓe o joofi tan ko président de la république wiide wonde président rento ko hendu yahor ndu nawruma par ce que hendu yahor ndu woni comme par exemple en gagnani hay goto ñaawe e leydi ndi kono jogoɗen haqqille wawde yaafade wasa wonde so laamiɓe tan voilà yo o jaggani o jaggi voilà donc aussi mbawen yaafade par ce que so tawi en mbi e wonde yen gardu rek kala gardiɗo leydi Sénégal so tawi comme par exemple hande neɗɗo haali ko fotani haal tan liiɓe janggo aussi enen ken yaltoɓe woɓe ko garata donc man dartinten Sénégal man Sénégal wonata wuuro walla leydi ganduɗo hoorema vraiment bandi stable goɗɗum ko fawti hen woni kongi sohno mo mbayrimi nande ñanden mawɗo Abou en haalannom woni Mimi Touré aussi ina yaadi e jaɓɓal Abdourahmane Diouf ngal no feewi firti ko coalition Diomaye dendagal wonɓe hen kamɓe kala eɓe tamti tigui rigui e Abdourahmane Diouf ko haali ko lamminoɓe Sonko ɓe no lamminoɓe Diomaye ɓe dental mumen ina ñiiɓe ha joni hulanoɓe ngala doole kono an aɗa jogui jettoɓe jogui doole lamminoɓe Sonko ɓe jaadani e mabɓe ko ɗum jogoy jibinande lande mabɓe walla laamu mabɓe e gondigal mabɓe eyyi c'est à dire que aɗa andi wona hunde moƴƴere eyyi sindo ko moƴƴere wonatno so hunde lamminima aɗa foti ɗoftade ko lamminma ko ha mbawa hisnude ɗum mais so tawi comme par exemple a wi aɗa seeko ko lamminnoma ko sa ɓurani tinnade ko ɗum ittatma ɗon oɗo saaha joni wadde way kono coalition Diomaye président woni ko ɓeydade yaltude ni saabu en keeɗima Sow denɗi men o conseil Bassirou Diomaye Faye o haala ka o haali ka holno jiiruɗa ɗum eyyi c'est à dire que aɗa andi c'est très normal coalition ko coalition mo gandanɗa hoorema matam koko selino feeñde tan kono hankkadi fiñi kanka hankkadi waktu mum koko yonti yalla alay saago feeña par ce que so feeñani ene wawi taw sene kala ko wonno ko ɗum ubat par ce que hande sa ƴeewi ɗum ɗo fof olko addi ɗum ko lande goɗɗo gonɗo mo ganduɗa hoorema enen jokkodiri hen woni Pastef ko kañumen jiiɗi wadde fawde koye men dow taw kala ko kaari ko ɗum yawtata kala ko jiiɗi ko ɗum no yawtata sa jeeyaka e noɓe jiiɗirni poɗɗa ko moɓɓude guite ma non saɗa jeeya hen poɗɗa ko moɓɓude guite ma tawi tan aɗa ferta guite ma ƴeew an a jeeyake mabɓe donc ɓe joñma soɓe joñimama fitti ko an ko onon goni jeeyanoɓe lamminɓe président
wona kamɓe Pastef naɓe tan sindu kamɓe Pastef naɓe tan jano en wawno taw président Diomaye dañcaka dañ ko mais hande sa yi président Diomaye dañi ko dañ ko coalition on ɗon Diomaye président ko kañum woni sababuji ha président Diomaye Faye hande woni président de la République du Sénégal ce qui fait que maintenant kamɓe kala darde ɓe daari keɓe fonnoɓe yaltude guila ko ɓooyi ni ɓe kollir koye mabɓe par ce que haala ka juuti e ñugorɗi ɗi juuti te ɗesata wayde kono kamɓe ala keɓe mbaɗi hen sa ƴeewi ha nder ɗesata wayde kono kamɓe coalition ala fof keɓe mbaɗi hen e kamɓe dal keɓe arɓe tan eɓe langui ɓe balli Diomaye woni président manam keɓe languɓe tan alors que hen goto foof wonko addi hen goto foof won darde daari hen goto foof wonko haalanno ha président Diomaye wawa wonde président de la République a jaam Abbas haadam yettade Alaji Abou Gaye fedde lawol jaam waɗɗata jafoɗon ko fedde mawde sosade ande ustude ko fate accident ji habtade ko fate won sifo dognugol e doole muɗum foof ko fodde ujunere temedde yimɓe gonande hen eɗen jetta bandiraɓe wonɓe hen ɓeɗen jarnoɓe Mamadou Abdoulaye Déme mo Dungo Alpha ina jaa e mawɓe ɓe ene gandi dande mum ko ɓooyi Mama Déme mo Landa Kissal Bocar Seck RTS Matam Samba Sangoɗen Samba Sira Thiamen e dennagal jeeyaɓe hen honorable député Abou Diallo Abou Koumbel en e katante leñol en Mama Laguel Konté en docteur Mamadou Ndiade e ko nandi hen tokara no waɗi goomu mo ganduɗa ko goomu jayndiyankoɓe e sariyankoɓe ko Yaya Sako ardi an aɗan toon aɗa jeeya e nder hen min mbiɗa jeeya e nder hen e ko wayno ɗaha Thiamen bandiraɓe hewɓe ne jeeya hen ɗum noon ko bojji ɗi waynoɗen accident ji ɗi e wangoji ɗi e bonandeji ɗi ko ɗum ɓe jiiɗi habtade Allah hokku ɗum ya barkillahi Seydou Woujoudou tokara gatten e coalition Diomaye président beele hankkandi ɓe pellidirade hebde kirade mabɓe ha timma e Abdourahmane Diouf jaltugol muɗum ngol janɗe gonnoɗo hende ina hulano jibinana ɗum riwede walla yowede e nder konngol makko ina hulano caɗele peeña hen kono elle sa ƴeewi ko ɓeydana seeɗa e ministre makko kadi ko hulano ina bona ko damude o ɓeydana hen so ɓeydanede hen catti ɗiɗi ɓeydede ministre environnement o holno jiiruɗa ɗum e tokaraɗa andi koko ɓoyɗen haalde ɗo henna e jewte meɗen kono kadi e kala saha en ciftinto yimɓe ɓe wonande enen ko kaale hen ko hen sahaji eɗen jogo hen humpito tigi tigi hen sahaji koko gaddante ɗen mbaɗen loskoji mbaɗen ɓeto kabaruji ɗi keɓeten ɗi ɓeten ɗumen e hakkillaji meɗen mbawen simtude ɗum e sinude ɗum ko coalition Diomaye président hakkude muɗum e Pastef naɓe ko joni woni bujirade fuɗɗima heddi noon ko Abbas haali ɗum ɓooyi ko gonga coalition o juuti kadi so tawi wayini bettani won ɓen heddi noon ko ɓe lunnani jikki kono min e kala saaha ha tengti e yewtere ɓennude nde mbimi wonde so tawi yeehi ha heeɓi ɗo ko président de la république ko kañum jaaɓi coalition ari ha yettiɗo kono so tawi o jaɓano ɗum coalition yettinoma ɗo fonno hadde gila ko ɓooyi e kadi so tawi en ƴeewi hono jaltal Abdourahmane Diouf ngal wona tan e duuɓi nayyi ɗi landa makko awole dañi omo mawnina ɗumen ala addi ko yewtere nde o wanno RSI woni radio Sénégal international ko toon yewtere nde o wanno ɗum ko toon o haalno ko haalno ko haali ko o tengtini ɗum e anniversaire parti landa makko eyyi o tengtini ɗum hen tengtingol makko hen ngol so tawi a ƴeewi ko haali ɗon ko ɓamda wona feere makko kanko tan wona yiyande makko kanko tan ko haali ɗon ko min e hakkillam wona ko gandanɗa hoore maɗa ko humpi hoorejo leydi ndi humpani ɗum eyyi kadi no haaldini o adi ko siftinde wonde hoorejo leydi ndi nde laamide adi ko noddude dialogue politique yimɓe fof jooɗodi kaltidi waɗi assise de la justice waɗi ɗum ɗon fof so tawi ɗum ɗon waɗi firti ko joomum woni yiyande e fandare nde jogui nde hade muɗum yettade ɗo yettiɗo henna ena gasa alano nden yiyande alano nden fandare kono so tawi en garti e nder haala Abdourahmane Diouf ka mbiɗen wonde so tawi en ji
en mbi wonde ko waɗi ko humpani mawɗo leydi ndi feññini ɗum tan ko ɗo joni SONAGED ɗum mo ganduɗa hono ko biyete Promoged SONAGED e SONAGED joguino ɗum ko Moussa Balla Fofana famidi ittama toon o tottirama ɗum kanko Abdourahmane Diouf hay sinno tawi ko ɗon fonno wonde ko ɗon ɓuuri yoddude ko ɗon ɓuuri ɗon jeeno koye environnement jeeno jangorgal kalfinagal ko fati e taaride hay sinno tawi koye muɗum jeeya kanko kam wona kanko tottano ɗum ko goɗɗo tottano ɗum joni noon kanko o haali ko woni ñalawma hanki o président itti ɗum to watti ɗum gayen te yewtere makko nde RTS RSI nde o ruttitima e samedi ɓennuɗo o waɗi ko altine ari ko dimanche lombi hen altine ari o tottama ɗiɗo direction ngaji ɗiɗi gartirama e nder ministére mo jogui o wadde eɗen mbawi tugnade ɗon mbiyen président humpaka e ko waɗi ko kadi ɗum mettani ɗum e heddi noon ko kamɓe Pastef naɓe koko Cheikh Oumar Diagne wi ko so tawi aɗa yiiɗi ɓoydude e mabɓe a jaɓat Pastef keddoɗa e nder hen sa woni miijotoɗo a woni calohoɗo a woni gaddowo yiyande a woni gaddowo feere a wondata e mabɓe par ce que ɓe jaɓanta ɗum hay goto kamɓe Pastef naɓe ɓe irri woodi tan ko kanko Ousmane Sonko o ɗum ɗo noon feeñi mi wi hanki wonde Pastef so tawi ko bagge wonno ene wawi wiyede ɓeltima celtitati ngolo celtol woni coalition Diomaye président ngolo celtol woni Pastef ngolo celtol nana lombiɗo hakkude ɗo ene deƴƴi haalani taw haydara finde muɗum ko coalition Diomaye président kanko Abdourahmane Diouf ndew haali hol waɗɓe mo soutenir waɗi mo soutenir ko Aljuma Sow ko disno ɗiɗo hoorejo leydi to fannu dawrugol a famidi ko kañum haali koye inde mawɗo leydi ko kañum ari hono e inde muɗum en nani Ibrahima Sall wi wonde kamɓe haalɓe toon ɓe wonde Abdourahmane Diouf ko haali ko haala ko gandanɗa hooremaɗo wona miijo joom hakkille e kadi kaɗo haala ko haala puso wona ɗum fonno wonde o wi Aljuma Sow haali ha jofni tatake e inde Ousmane Sonko ɗum woni ko firti ko siiɗi e kadi Bougar Diouf wi Ousmane Sonko o welete coalition mabɓe o kamɓe fof ɓe ndenda ɓe jaada o natti welede ɓe o waɗana ɓe bilan élection ngaji présidentiel e législative uji ɓe jaadani e makko kono présidentiel ko kamɓe jaaduno kamɓe fof ɓe mbaɗi soutenir Diomaye ɓe mbaɗi cotisé 400 millions kanko Bougar Diouf o wi wonde Ousmane Sonko yo waɗan ɗum bilan 400 millions ɗiɗon holto nanni ɗumen ha gasa so tawi wonko heddi o andina ɗumen wonko heddi so tawi wonko foti remboursé ɗo andi o remboursé ɗumen ha laaɓa ceer hade makko kay yaltude e coalition walla hade makko wiide coalition mabɓe yo faato yo waɗan ɓe bilan 400 millions nane dow dande makko ɗum ko Bougar Diouf a haali ɗum e so tawi en ƴeewi ha joni e nder kaɗon haala Mimi Touré wi wonde ko coalition Diomaye président yoɓe mbaɗ heɗɗawo hakkude Diomaye e wiyoɓe ɗum ɓe pellita darade e wonde ɓodde wotere ɓe kuufa Diomaye ɗum ne kadi wonko haalata firti ko hande o so tawi a ƴeewi coalition Diomaye président hankadi ɓe pelliti ummade dartade kala ko fayi e Diomaye ko kamɓe goni faddotoɓe woni ko kural so tawi werlama haade muɗum yettade Diomaye ko kamɓe teɗɗinta becce taw fiya hen so tawi yuli yanoya e Diomaye so tawi haaɗi ɗon rutto ɗum ko coalition Diomaye président ko kañum ko ɗum woni darde muɗum hande o eɗen mbawi nanguirde ɗum hono nda noon kono noon so tawi en ƴeewi ha joni e nder haalaluji kaaliheɗi ɗi wonande kamɓe Pastef naɓe koɓe jaabi gaga o mo ganduɗa hooremaɗo ko no wiyata noon kadi Abbas Fall wonde ko Abdourahmane Diouf ko neɗɗo intérêt o meeɗa jogade makko hoolare o haali ɗum famde en nani hono Waly Diouf Bodian mo ganduɗa hoore maɗa kañum woni directeur général port kono noon eɗen mbawi wiide wonde ko kanko woni directeur général tiktokeur uji par ce que Waly Diouf Bodian hoɗi tan koye tiktok hoɗi tan koye Facebook kala kalɗo nde wonata so tawi aɗa siivamo kala baɗɗo discours tan même ɗo Sonko nde wonata 2 minutes tato kanko Waly Diouf Bodian jofnude taw ko jaabima joomum firti ko oɗon o totta toon to porto ko
o waɗani gollal makko ngal o foti wadde hon gollal ngal o waɗata nga ko hebde ga ene jabtodire e Facebook uji e TikTok uji e réseaux sociaux ji wona ɗum woni muhimmo o ko wonko totta yo timmin aadi mo aadodiri e yimɓe o so tawi en ƴeewi ha joni to banggue haalaluji kaali heedi ɗiyen wonande kamɓe ɓeɗon Pastef naɓe no mbiɗen Cheikh Oumar Diagne no wiiri ni saɗa yiɗi ɓoydude e mabɓe a wonat deƴƴuɗo goña jaɓɗo wiide eyi kala koɓe kaali kono so tawi ɗum ala a wondata hen kono noon ɓuuri bonde e jaabuwuji ɗi fof ko ɓuuri hamnade ko min ko cikkannomi hande o ko procureur fadata ha haala waɗa ko wadde autosaisir o mo ganduɗa hawma ko Guy Marius Sagna immunité parlementaire makko o itte o nodde e sérieux par ce que ko haali ko haala musidɓe ko haali ko ɓuuri bonde e ko o mo ganduɗa hoore maɗa ko Abdourahmane Diouf ko haali ko haala Guy Marius Sagna ɓuuri bonde e ko haala on mo ganduɗa hoore maɗa ko kañum woni oɗo no wiyatnoni kadi Diouf oye président cadruji APR o afan ko haalno ko a famdi haala Guy Marius Sagna ka ɓuuri bonde wona o wi ko Sénégal jogi président légitime et président légal hol légal o hol légitime o kaaɗo haala o foti laɓɓinde ɗum e holko rutti o wi wonde ko Diomaye fotani jofnude mandat muɗum o joni Diomaye ko ɗum ɓe kalduno Diomaye so tawi jofnani mandat muɗum o hol timminowo mandat o mataw ɗiɗi mbiɗani koɓe kalduno koɓe mbawno haaldude fof koɓe mbawno haaldude fof ko Ceerno Alassane Sall wi ko Diomaye ko Sénégal naaɓe cuɓi ɗum cuɓori ɗum ko mandat mo duuɓi 5 tant que duuɓi 5 ɗi timmani Diomaye ene wuuri ene selli koma duuɓi 5 ɗi timma Diomaye wawa hay sino koko nanodire mabɓe hay sino koko signodire mabɓe signature leydi ndi ɓuuri timmude e himmude e signature uji mabɓe kamɓe signature uji ɓofɗi a faami e signature kaldigal ngal ganduɗa hono Diomaye haaldi ɗum e ɓesgu Sénégal naaɓe ɓuuri tidde ɗin konnguɗi ɓuuri tidde e sellude par rapport e konnguɗi mabɓe e haalaluji mabɓe ɗiɓe kaldi e muɗum ɗi Diomaye suɓiɓe ɗum ɓe cuɓoraki ɗum pour lebbi jeegom suɓiɓe ɗum ɓe cuɓoraki ɗum pour hitande cuɓori ɗum ko duuɓi 5 ɗi haɗi timma so tawi ɗi timmi o yuɓɓina élection ngaji kala mo Allah totti heede hen kono noon tawde woni kamɓe dewɗo Diomaye o a faami de Allah waɗani wonande taw ha ɗo jaare hen ɗo so tawi eɗen tugno e rabadare mo wanno biɗo wonde kanko ɗo yenna e duuɓi 5 o wawa jeede e élection ngaji o wotata o wotantaki so tawi ɗum ɗon selli ɗum ɗon woodi politiquement so tawi ko politique kadde politiquement kanko o maayi kanko dewɗo Diomaye o a jarama oɗon keɗo yewta men lewlal communication e nder nde ɗo toɓɓere ma taw en ƴewat uddude nde saabu toɓɓe ne keewi gartanmi seeɗa tan ko Mimi Touré wayanoma nanede coalition Diomaye beele ko kulhuli sahaɓe kulata haalde walla neɗɗo majjat wonka famudirede walla ko nandi hen Mimi Touré jonima ko juuti haalani ko joni arti hen hol yiyandema e ɗum Abbas eyyi aɗa andi tout le temps sahaji aɗa nana yimɓe en mbima ene waɗi stratégie politique so tawi ko to banggue politique so tawi to banggue gollal makko ene wawi taw mon golla ko foti ko gollude par ce que président woni ko halfinimo ko ene wawi taw mon gollan ɗum ko halfinimo ko no hannirta ni ene mais to banggue politique en tant que actrice politique kewnoɗo yaltude e kala ko kewi surtout o heewi jofade président Macky Sall ɗo tourni foof o joofo ɗum à un moment donné o deeƴi kono hande artirimbo ko coalition mo ganduɗa hoore ma ko kañum nanimbo e lando o ko on coalition woni memaɗe coalition o hoore mum koko mema woni comme par exemple hande ko mawɗo wiyanno ko joni Pastef kamɓe keeɓe fawɓe junngo maɓɓe tigi rigui e dow coalition manam coalition ɓe jitti tan ko yo coalition fus a faami miijo e miijo ganduɗa hoore ma e hen e miijoto joni noon kala mo ganduɗa hoore ma ka calotoɗo hankadi Abdourahmane Diouf rokkimam bibji hono darjiɗa pour mbawa dartade ɗum addi sa ƴeewi dental awale waɗi ngal woni Abdourahmane Diouf ngal waɗi ngal kamɓe kala dendagal cadre uji ɓe ganduɗa ma en jeeya e Diomaye président kamɓe kala ɓe gaari sauf peut être ɓen ɓe ganduɗa hoore ma sa ƴeewi nder lando ma yi kala mo ganduɗa hoore ma initro jeeyake lando Pastef reen hen a yiita ɗum hen joni namdal so tawi neɗɗo suusako ma suusne kamɓe suusni ko Abdourahmane Diouf ɓe ndewe mum so Abdourahmane ruttima caggal ɓe rutto caggal ɗum fawi ke ɗum noɓe kalani fawi ke degré neɗɗo
fawi tan ke degré neɗɗo aɗa neɗɗo aɗa wawa aɗa en wawi wooda mo ganduɗa hoore ma ko kañum tan Allah rewnata e muɗum konngol ngol ɗon konngol hankkadi jarano mun foof darade yalta haala fodde muɗum mais firtani so on ɗon complétement kadi caggue e jaam so ruttima caggal ina taha yimɓe ruttata caggal e kono so haalano heewe nan ɗon deƴƴi kalani si mi ɗum woni ko mbimami ko nani mbimami coalition a faami ko ponnoɗo yaltude guila ko ɓooyi kono keɓe nuɗɗinnoɓe en wawi taw keɓe hokkunoɓe waɗanoɓe stand by ɓe ƴeewa par rapport e comme par exemple sa ƴeewi hande sa ƴeewi landaji politique kewɗi hande puɗɗima yaltude te ko te taw ko landaji lullinoɓe ko nuɗɗinnoɓe mais guila marche uji ɗi batti yaltude hankkadi a yi landaji ɗi nen jaltiri seeɗa seeɗa goto fof nen yalta nen hollir ƴeewi muɗum wayno parti ji kewɗi ande yalti nen kollir gueymire par ce que il faut ko wooda baɗɗo démarré hunde so woodi puɗɗol heddi ɓe gara kono firtani sa fuɗɗi janggo tan a ruttima caggal yimɓe en poti ruttade caggal coalition coalition Diomaye président no foti landaji goni hen bon iɗi kewi mi tonguidani toka no foti landaji goni hen mi anda so Allah ɗi woni capanɗe kam par ce que ko nanmi Bougar Diouf en haala ñande mi yeeɗi wonɗo tongumi ɗum kam kono ko capanɗe parti politique woni hen te wona capanɗe seeɗa ko capanɗe dowruɗe heddi noon ko parti ji politique Sénégal yimɓe ne gandi ɗo sifori aɗa yiyeɗo tan parti taw ko bureau sakkos bureau cartable ɗin parti ji ene goodi syndicat cartable ɗum ene woodi enfin bureau ji cartable ɗum ene woodi namdal to so jaafuɗa so tawi Abdourahmane Diouf haalano Moustapha Mamadou Guirassy nan toon woɓe nan toon aɗa sikki mbawa goɗɗo haalanno aɗa andi ɗum woni ko mbimami wonde hono coalition maɓɓe o kamɓe wonduɓe e président ɓe e wonduɓe e Pastef ɓe so tawi ko bagui wonno mbimami ko ɓeltima celti tati faami ɗon ngole celtol woni yaaduɓe e coalition Diomaye président ngole celtol woni jaadugol e Ousmane Sonko ngole celtol woni deƴƴuɓe ɓe kaalani woni Moustapha Mamadou Guirassy en kono ko ngole celtol tan haalanno deƴƴuɓe kaalani e kadi so tawi a ƴeewi aɗani to banggue stratégie politique kala nde changement régime waɗi départ o parti ji fof gartat mbiyen Nour Ndeeƴa goto hen foof woni koye miijade goto fof woni koye liggade e ƴewde ɓeɗo arɓe heɓɓe laamu hesɓe ɓe hol jaɓɓal ngal ɓe jaɓɓata toujours so tawi a ƴeewi kala parti keɗɗo e lundu kañum koko wiyata ko kañum heewi wadde ko contre attaque a faami ko haade muɗum wadde contre attaque noon ko ma ƴeewa ɓeya so tawi mbaɗi ɗumen attaqué mbaɗa contre attaque so tawi ɓe leeli wadde attaqué tawa kamɓe hankkadi ɓe tongi ko heewi ko gandanɗa hoore maɗa eɓe mbawi ƴettude ɗum ɗo tawi koto banggue stratégie politique tawa ko ɗo ɓe tuggata ko ɗo ɓe payi kono noon so tawi ɓe ndendinani ɓe guiddi tan soɓe gummima ɗo ko ɗo ɓe kaɗata donc pour noon dawal ngal juut alay saago jomumen jamdino seeɗa saabu en nanino ɗo henno dewɗo e Diomaye o ene wiyanno wonde opposition woodani omo wiyanno noon opposition ko hulɓe deedi opposition gona susɓe deedi ko opposition ngaji nder cuuɗi opposition ngaji climatiseur uji en nani fof o wiɓe ɗum noon hande o wiyata noon e ko heddi kone kadi so tawi a yi Abdourahmane Diouf yalti haali hunde fof ne kadi to banggue communication ay Abdourahmane Diouf ɗo haali ɗo o fi koye ɗuure holto haali o haali ɗum koto radio Sénégal international ko toon o haali ɗum RTS wona wiyata ko média d'état média d'état oɗon holko woniri ɗon ko saktude activité ji e golle président de la république e laamu muɗum kono RTS naaɓe jaafuɗa ina jawi yimɓe landa laamu kesu ngu ɓe noddetake ɓe ga ɓe ɓattata ko wone mabɓe won ɓen haɗata ɗumen nodde haɗata ɗumen ko so noddama wasde notade ko so tawi jeehi ngala ko kaali kon mi heeɗima RTS naɓe no duka ɗum ɓe invitiɓe ɓe garani ɓe mbiyani wonde ɓe dañata arde ɓe jooɗi ha heure yonti ɓe jiyani hay goto e pourtant ko kamɓe poti toon yaade no est ce que aussi a ƴewtaw par ce que ɗanne mawɗo mabɓe o yaltini ɗo wiya wonde yooɓe ndento radio ji en ndento foof non yoɓe ndento radio ji yoɓe ndento foof wona oɗo radio eyi mais so tawi aɗa kalta non oɗo radio so tawi ɓe jeehi toon nayiɓe toon ko wadde défendre kala radio ni bawɗo wonde média fof bawɗo wonde nayiɓe toon ko wadde défendre activité ji gouvernement o eyyi non mbimi so tawi a anda kalta non jomum no wawi andude directeur général
anda ko haala directeur général so tawi a invité an aɗa andi ko invité ɗa ko ka directeur général ko drekeɗa ko koye ɗum so tawi a yeehi kaldeteɗa hadema yaadene kadi hadema yaade taw a tottama ko poɗɗa yewtude ko keblonoɗa ɗum joni noon so tawi an a tottama ko poɗɗa yewtude a jooɗima ha waktu o yoni jomumen jiyani ko umme maɗa jiyani hujja maɗa wonde a dañata arde walla ko ni walla ko na holno jomumen mbaɗa est ce que foti wonde koye ɗon walla wona ɗon e kadi ko mbimi ko Abdourahmane Diouf ko RSI ko ɗon o haali ɗum RSI ko radio Sénégal international aɗa andi international so tawi en haali ɗo henne so tawi a ƴeewi e aduna o diwani hedde joyi en aduna o fof so rendi diwani hedde médiaji joyi kono noon Allah rokki Sénégal dañde hen scène goto wonde scène international hono no radio Sine international no wonir ɗo ni hono no mbirira hono BBC Afrique hono no mbirira nden Africa numéro 1 c'est à dire ko seenuji internationaux ji joni noon so tawi kanko Abdourahmane Diouf o yehiron so tawi o haali wona Sénégal tan ko aduna o fof ɗum ko hen gueɗal ɗimmal ngal holto haali o haali ɗum koye meeting mo waɗi eɗen mbawi wiide ko meeting par ce que wiyata ko anniversaire kono ko meeting woni ɗon nde ɓe ngari nde kamɓe fof ɓe kaali coalition Diomaye président kala e mabɓe ƴettuɗo konngol koɓe feccuɓe goto hen ɓe fof ko haalata ko foti haalde kamɓe haalɓe ɓe kanko Abdourahmane Diouf c'est normal so ƴetti konngol o yettat président o yettat premier ministre muɗum o yettat gouvernement o yettat coalition o ɗum c'est normal kono noon so wonano ɗum o tatota koye inde dewɗo e Diomaye o saabu heddiɓe ɓe ndewani e inde dewɗo e Diomaye o holko haɗi ɗumen rewde hen inte hande abou min hande ko haala ko haɗi ɗumen rewde hen ko nanodirede ko famodirede par ce que aɗa andi ene jeeya e communication so tawi aɗa jooɗi aɗa haala tout le temps aɗa haala neɗɗo o gonɗa koye walludemo kanko no yimɓeɓe no nanirimo no tinirimo no gandirimo a faami ko ɗum woni ko gonɗa e walludemo donc so tawi a haalani haala makko kanko o mettinto kala gonduɗo e makko mettinto ɗum waɗi kamɓe rewɓe dewɗo e Diomaye o e wondiɓe muɗum ɗum waɗiɓe kono mayde ni jaafuɗon rewe Diomaye to banggue dosɗe kuule ko El Malick Ndiaye holen mbo wiyata kanko non en kalan dewɗo e Diomaye to banggue dosɗe kuule ala kaltan sa wi en kalan toon kaalen dewɗo e Diomaye so tawi en kaala haala dewɗo e Diomaye kaala hen ko haala laamu kaala hen ko haala politique non a faamide woni ko haala laamu kalde ko haala politique enen juuma enen woɓe radioji ɗen juuma hande hoto Allah wat so Diomaye ala ɗon ko El Malick Ndiaye won ɗon o woni deuxième personnalité de l'état hande mi anda ko dille Sonko ɗe keewi walla kulkulɗi keewi walla ko hayɗi keewi mais yimɓe jejjittu ko El Malick woni deuxième personnalité de l'état e gonko arde hay discours aji ɗi foti ko sa haali Diomaye ha gayni kala El Malick Ndiaye ha gayna nde paye premier ministre ordre protocolaire aɗa ɗo joni addan ko yimɓe onon jalti hen tawde kaali hen ko politique non mi nano kaala El Malick dendamo mi nano kaalani haala état kaala hen ko haala politique tawde noon ko politique kaali hen a faamide tawde noon ko politique kaali hen ko président de la république président so tawi ɓenni ko dewɗo e muɗum ko premier ministre muɗum par ce que premier ministre ko kanko woni ko premier ministre non ɗo koko serti sino ko parti o goto kamɓe ndendi mi haalane Pastef Ousmane Sonko wi kañum ko yahani e coalition Diomaye ko Pastef mum yeehi laamu yeehi a faami coalition Diomaye wi min nan ko Diomaye min lammini mais jinmi wiide ko sa haali président de la république dewɗo e mum ko El Malick Ndiaye ak Ousmane Sonko yarani fannu mo jaaruɗa o min wona on banggue ayani lawol wona mi selani lawol ɗo ndewmi koye lawol par ce que holko tagui mi rewde e lawol rewnimi e lawol ko président de la république ko kañum nomi premier ministre o ko kanko woni gaynako laamu Bassirou Diomaye Faye ko kanko woni gaynako o wona El Malick Ndiaye eyyi kono kanko addani wiye mbeɗa sikki addani wiye dewɗo e Diomaye o ko aɗa andi kamɓe hayde ɓe jiltolam ɓe inniri komaɓe ko kaari woni kaari ɗum natti hande o Diomaye Sonko so tawi a ƴeewi wonti ko
Jomay moy as moy Jomay joni non mi anda hol as joni Abbas ya fudon hade Natti Sonko moy Jomay natti wonde coordinateur Pastef wadde so natti wonde sedan kala Pastef ko Sonko woni président Pastef Jomay woni le coordinateur démissionné Jomay joni ko président de la république kon jimi wi tan ko enen ko men haalobe eden ballitibe e wadde neddo mo wona cukko mbaden dum cukko goppen cukko wona jodi dum c'est un peu sifo dum jonon garten e odo sifa kala ko way wonde hen ko wawno wonde hande o belodo cikki odon janana hande o so tawi coalition Joma o yaari bangi mum felliti Pastef yaari bangi mum felliti hollante dol buri hedde togar en tout cas bedandi bedandi to bangi Pastef hande so tawno comme par exemple parce que kambe déjà be biti koy mabbe e bitir koy mabbe ko MJI élection législative ayi comme par exemple 54% be dañno ustim fitti ko malgré kambe gagni élection aji largement kono kem gagno ko kam ustim fitti kambe déjà yimbe nen ustim fawti hen hande sa ƴewi sinda be tan hande Sénégal kal à l'époque kal limda yimbe nayo tarabe ko presque ko njaadi ke Pastef hande kal limda yimbe nayo presque sa welam biya dido be tan go keddi ton didi heddibe kam buccitim e holton be jeyi non est ce que jeyi ko gaay Jomay président walla ala en tout cas ko buri ko labde woni dido kam buccitim mabbe hay ni wona hay dido bom ko dido e feccitandi a jaabi mo fecce Abbas so be jeyi hande bangi be ga jeyi bangi mimi hollento cikkulon bube hande jogade doole hakkude coalition ngaji hakkude coalition Jomay e Pastef so tawi ko min de tawi ko to bangi hakkille lam so tawi be certi be mbadi balaje didi coalition Jomay président buri hewde doole e Pastef a jaama Abbas presque mi yabe yaade makko on tan opposition mo haalani wan hay batte o kanyum so felliti naden sippe holto tolmo wonoyta opposition kay hande o so tawi en ƴeewi opposition hande o wonande mobilisation ngaji tati dibe mbadi di mobilisation ngaji tati dibe mbadi goto mo be mbadi wuro sogio e didi dibe mbadi do yenna di sakketi hen ko bennudo do yenno kambe Pastef na so tawi be biye be keewi dole a famidi be do be kulti dum be ciusa dum holko woni dum parce que be do kollibe wonde ko wiyete démonstration de force ko e kadi wona e bena pay e dum hein ha joni beto ngo gasani taw parce que harande ay ko be biyanno gatsa état Macky Sall ko on gatsa wonti hakkunde Pastef e coalition Jomay président on gatsa kany woni hakkunde Pastef e Jomay président so tawi wonno ko hakkunde Pastef e Macky Sall e wondibe mun e opposition e jula balabelen wiyete marchand ambulant Jakarta manuji dognobe sarehaji dogno partout hande o ko ben goni lundibe be hande o ha musi to joni en jettima e meeting o sabu ma en kal gopugol man sofa kon sa o woddoyi yewtande nani na jetti o meeting o nyande jeetati nde meeting o holno jirdon bangi beto modon nyande jeetande min de to bangi hakkille non hakkunde ko goto tan nyaagi appel à l'ordre ko goto tan nyaagi ko jaayde wiyetende yor a famidi yo tinno yo wadanam bilan e meeting mabbe odo payado le 8 o mube mbi wonde be mbadal ko terrain meeting adandi nyanden e temps farbo ngom nde be pottiroy wuro soji be mbadi hon meeting o limti fodde capande jeedi bis luwado bis fo na wadi fodde capande jeedi do neddo o haali kala bis neddo jolnodo hen ko rokkano foti o haali cadre di ko dokkano foti o tongi milliards di no foti yo wadanen bilan hono odo walla min kam yo wadanam bilan odo meeting payado sabu kambe do ene do be gondu e bena e diwonuji di e région ngaji di e arrondissement ji di e commune aji di yewo bisuji ko be luy pour yimbe ummade hon arde do en hawride e terrain meeting mabbe partout e région ngaji yimbe mabbe nan hen tari yo haalan min odon kalis holto ummi holto hebori ummade e kalis badade hen o holno foti kanko ndedo jaayde wiyete yor sabu ko kanko imina to yo imoga o imimo to yo imoga en fam ko heddi ko non to bange meeting aji to bange meeting o kambe be mbi wonde ko be mbada terrain meeting be rappel à l'ordre
wi wonde kañum ene waɗa terre à mars mi heeɗiɓe joni e subaka he Abdou Karim Gueye o wi wonde ɓe keeɓi autorisation ɓe mbaɗata kamɓe ko terrain Sacré Cœur to ko toon ɓe mbaɗata ɗuma maɓɓe dental maɓɓe ko toon ɓe mbaɗata ɗum wonde kala wonnoɓe opposition ko wayno Bougane Gueye en nanngunoɓe datuji muɗumen ha keeɓi autorisation wadde kañumenne ko wiyete hono terre à mars ko en kayiti tawto yiiɓe kamɓe fof ɓe ndende ɓe mbadda ɓeeɗo ɓe wiyeteɓe wonde ko Jula Balabel en woni marchand ambulant en e Jakarta manuji ɗi kañumen ne mbi wonde mbaɗata ko marche muɗumen so keeɓi autorisation so keɓani autorisation ko waɗoɓe marche muɗumen par ce que ɓerɗe muɗumen koko kuɓɓi a faami de goddi muɗumen koko taƴi yakare muɗumen koko boñi ɗum noon kañumen ne nan ɗon coppini ko heddi ko kamɓe ɗo en so tawi woni ko eɓe mbaɗa ko wiyete terrain meeting ko yimɓe ne mbawi notade ha heewde ha wayno koocene kay kono horo ɓe cikku ko nototo ko yimɓe maɓɓe ɓeɓe noddi ene noto hono noɓe noddirtunade wona nden ɓe mbiyatno wonde ko hay goto yoɓaka mbuuɗ hay goto luwanaka kar hay goto luwanaka saret hande o de ɓe mbiyata noon e ndende mbiyande ɗum par ce que tawɓe ngala hande o ɓe mbiyata noon e kadi so tawi hande o wonde ko ɓe mbi eɓe mbaɗa ko togar moyen ngaji ɗi ɓe mbaɗata hen sa tottama ɗin moyen ngaji mobilisé ko ɓuuri koɓe mobilisé ko Abbas ñande hen hono jiiruɗa ɗum rappel à l'ordre noddi banggue mum kamɓe noddi banggue mabɓe e rappel à l'ordre kam ko fulɓe kewi ko wi tan ko ɓuuri kam holliri déjà kañumen mbaɗi goto te goto mbiɓe mbaɗo pratiquement aduna fof yi ɗum namdal ceertal oustas en wonnoɓe ɗo no kaɓano débati gokati hen ɓe haalanoɓe radioji jeehe galleji diine sernaɓe ɓe mbawama nanede ñande hen ɓe jeyata koto sonko to walla ɓe jehata koto rappel à l'ordre to walla kamɓe kam koɓe puusi ɓen horoɓe jaahay nokku yoɓe jooɗo ala min kam ɓuurimi jaggude bomɓe jaar koto Ousmane Sonko par ce que Ousmane ko kamɓe ballodiranno Ousmane ɓe mbiya debati gorkati yittu artigade hande ɗum nen ɗoydi nen lawi nen ɓeyɗo lawdi te ron hay goto nanaka fitu kamɓe eɓe jaade Ousmane ɓe jaade Ousmane gonta nanede ko yoɓe jooɗo cuuɗi mabɓe ɓe ndeeƴa ko yaltinnoɓe adana ɓe kaali yaltinoɓe adana ko eɓe gandi so tawi ɓe kaali hay goto ƴettota koɓe hay goto bonnitaɓe hay goto huɗata hande o so tawi ɓe kaali koɓe ƴettateɓe ala ɓe ƴettaki ni ko to ɓe jeeya tan mbimi soɓe kaali hande o ko faati e majjum yoɓe jenene koɓe ƴettateɓe koɓe huɗeteɓe oustas en sernaɓe oustas en sernaɓe oustas uji keddiɗɗi noon oustas uji mabɓe koye mabɓe oustas ƴettede ko oustas uji mabɓe koye mabɓe gondi en nani ɗo oustas uji nanɗo ene ko eɗen mooli Allah yo joomam yaafomi a jaama toga joni garten toɓɓe men saccitaji ko seeɗa nde ganduɗa ina wayno Mansour Faye caggal nde acca ñawama wonde ala ko hewete kañum wondi e muɗum foof waɗi coow hayso ko mintaji 5 waɗi coow wonde procureur wonko wi hen beele ne woodi walla wodani ko pamɗon ɗum en tout cas min kam ko puɗɗimi ko yiide mi yi kam non lieu mo gandanɗa hoorema vraiment waɗana ɗum ko biteɗo Moustapha Ndiaye kam e Rayhan Hachim kañum e Mamadou Dieng ɓen fof ko gollidinoɓe vraiment joni noon ɓen aussi ko procureur non ko avocat men kañum e hoore mum yalti holliri ɗum fawti hen également ɓe kolliti wonde ɓe mbaɗino déposé caution de 2 milliards de francs CFA ɗon noon woni ko donkim andude sa déposé de caution ma sa heeɓi non lieu beela heɓtat caution ma nawa galle moɗon walla holno mbaɗata on ɗon 2 milliards ɓe mbanno toka ɗo cektorɗen eyyi aɗa andi ko wawi hen wonde foof min kam mbiyanmi ko Guy Marius Sagna so tawino ko joom gacce mo foti ruttade o yaafno Mansour Faye o yaafno ɓeeɗo saabu ko kanko darino e assemblée nationale o wi Mansour Faye soodi ujunnaji 6 tonnes maaro ujunnaji 6 tonnes ɗi qimama ko 16 milliards francs CFA ko kanko wi sac maaro fof ɓe coodi ɗum ko 25 ujunere sac maaro 50 kilos kalis Guinée walla ko kalis CFA kadi ko 50 kilos maaro no wi wonde kilo maaro so tawi qimama kilo maaro ko 450 kanko wi noon joni noon oɗo mo gandanɗa hoorɓata kañum wonno importateur gaddoytunoɗo maaro oɗo kañum woni commerçant o
oɗo ko kañum wonno dage ministére o ɓeɗo fof nanganoma goppitama mbiyama wonde ko tumano ko fof wodani laɓɓinama ha laaɓi ceer jeehi laabi muɗumen joni noon kanko kay binoɗoɓe nono darinoɗo omo haala ɗum ɗo o foti ko dartade o yaafno ko wona ɗum ko Abbas haali haala caution 2 milliards ɓe mbaɗi caution 2 milliards mais maɓe keɓe liberté provisoire kono kay so tawi rewi lawol sa waɗi caution mbaɗinoɗa caution koko tumaɗa ko addude ko tolni e majjum aha jeehe noon mbaɗo yeeyi losko moɗon voilà ha ngay noon so tawi losko moɗon rokki on gonga ko tumɗon min ko kettiron e kalis o so tawi losko mon kay rokkani on gonga gartire kala amen so tawi kay wona doole jooɗi hen min de ko ɗum jiiɗi no wayno won kabu jaltude wiide procureur koko procureur mi heeɗima hande e subaka wonde procureur jaɓani ko non lieu mo doyen de juge waɗi o kono noon ne kadi paamen Mansour Faye ko liberté provisoire jogui soit o woppirede ha laaɓa ceer kono kankone avocat ji makko nana cippire wonde yo laɓɓine ha laaɓa ceer ko laɓɓini ɓeɗo koko ɗum laɓɓintamo e ko heddi ko kadi en nani wonde to banggue laamu ngu hakkude parquet ministère de la justice et ministère de l'intérieur ko ni ɓe mbaddi hay goto mabɓe itodirta e keddiɗo hande o est-ce que wona tolno lotten tan gone haalde mi anda tolno lotten yo walla tolno ɓudda en yo ko kamɓe kaali a faamide ko kamɓe kaali ɗo ɓe kaali ɗum ɗo ɓe kaali ɗum koye téléji ɓe kaali ɗum koye radio ji wona ni e réseaux sociaux saka aɗa jogoto hen sikkitade jomum jooɗi koye plateau haali ɗum rokki yeruji saabu eɗen gandi so tawi en ƴeewi gila tan o debbajo mo gandanɗa hoore maɗo jooɗinoɗo ƴetti leñol foof huuɗi ɗumen jalkiti ɗumen jasni ɗumen e nder plateau télévision haali ɗumen ko weeli fittandu muɗum nanga waɗani toon hay minute aji 5 woppita gila nden kala nawanoɗo woppama holko nawno holko woppimo o biyeteɗo lammiño daara holko nawno ɗum holko woppi ɗum e oya ƴettinoɗo ɗo tijaniyankoɓe o manda ko Dakar manda noɓe mbiyata noon moni manda ko alo Dakar mandani ko inde nde kam joftata koye Dakar a faami de kañum ƴettino ko tijaniyankoɓe kamɓe fof ɓe goppama ɓen jaaha e laabi mabɓe e oɗo mo ganduɗa hoore maɗa ko no wiyatano ni kadi won nangganoɓe ɗo holko nanguirano nanguira ko wiyede wonde ko kaali ko ene adda fitina ene noddi leñamago mete kamɓe ɓeɗo koɓe kaali ko noddani leñamago walla dewɗo e jomayo ko wino wonde e saaha Macky Sall El Malick non mi haalani haala El Malick dewɗo e jomayo a faami de e temps Macky Sall binoɗo Macky Sall yiiɗa Casamance naɓe yiiɗa joolaji o mete ñawannoɓe nden ɓe e ñawoɓe joni ɓe école aji ɗi ɓe jalti ɗi gona gooti komi namdi ɗum mete ñawannoɓe nden ɓe e ñawoɓe hande ɓe min komi namdi mete école aji ɗi ɓe jalti ɗi ɗiɗon école aji gona gooti so tawi école aji ɗi ko ɗi gooti ko haɗi oya nanguede ko fotani nangude hay goto goɗɗo e nder leydi Sénégal sababude haalduji mbaɗini hen jarama toga Abbas on jarama musidɗo guilnane wiyata saaha o gasi en jetti yeeɓiyankoɓeɓe en jettiɓe kamɓe fof en jetti mawɗo men mo ganduɗa ne rewdi yewtere no fewi no salmina on woni Alaji Samba Siré Gorel Guissé mo merindinda e sayboɓe mabo suudu paate Malik e gueɗal nden en jaalano eɗen jettamo kanko Samba Siré en jaranomo wonko waɗaɗen mawo neldu en pawen ɗo sallallah no jaaɓi Abbas an udditno yewtere konngol uddirta e ko salminde e weltanade bandiraɓe e wiide aussi enen padi commentaire uji mabɓe enen padi commentaire uji mabɓe par ce que commentaire uji aussi wonko ɓeydata yimɓe hay so tawi sahaji commentaire uji aɗa yi hen ko muusi ko welanima ko hen jeeya dañde ko welɗum ñande fof weeɓani ko noon tan hen jeeya par ce que minen amin mbaɗa encaissé en tout cas kaalowo en hen ko boni ƴettotoɗo en piyowo men bawɗo wonde foof enen mbi ɗum tan merci par ce que kañumni ko ɗon heedan en eyyi enen ɗo keɗanɗen ɗum ɗo yo Allah newnan en tan inchallah Alaji voilà safrullah Alaji Abou Gaye toga ala ko Alaji noon kanko woni wayam ceerno kam
ala wona ceerno eyi en beltanima ko walla ceerno mbaɗan ko ha juuɗa meeɗa julnude a meeɗa ardinede a meeɗa tabsirde yan nde jaaɗen wuuro bellude mi julnani julla ko sukaɓe silaɓe wona sukaɓe tan ga hayan mi julni mawɗo amadou ali wan ɗo woni eno woniri eɗen salminama cubalel kunta gueɗe boowe noonne kadi mawɗo alaji demba sy eɗen calminamo eɗen juurom kanko horo heeɗi kanko wayri yidem wayri nande mawɗo mi wayninomde kono hande kono walɓe otes ala ko wuttamo ƴetti ala min gila ñanden mi haali mbimi wonde horoɓe cikku ko wutte ma woni ɗo min adinuma sodde ma taw a hiñi tan gaddiɗa kam ɓorne ɗum no jogui dossier mum an ma heɓ wutte Allah jaaɓi eyyi ma heɓ wutte inchallah waɗi ko jeeyetede de bismillah ala an kan soadnaɓe kan yantaɓe hadmon yeyde kay yoɓe heɓen min jibi homo pot dañi hen wutte jogono wiide ko so tawi jibi filmnomo joni wutte mo foti yaltude mbimi ko ɗubunema kan soadnaɓe horo bonnu marché o horo bonnu marché o on noon joni mbiyo yo laamuji peew guilene moɓe gay puɗɗe ɓoñade en laamu fewani kay hay goto voilà on hon fewirta enen goni lesen eɗen pewjeñen foof eɗen dokka eɗen mbiya eɗen mbaɗuno ko goɗɗum aɗa rokkaɓe fof ɓuuri bonde on jaama ɓeɗo laaɓiɓe kay ko rokkaɓe wona ko rokkaɓe laaɓi on jaama gasi ha laaɓi ɗum noon e jetti Djiby Dieng e wondiɓe muɗum en calmi bandaɓe foof yewta men leɗol communication ko ɗo haaɗi ha lawgol ngol so Allah lamɗo jaaɓi